torotoɓe jeeje ɓe wakkilo moƴƴa enen kadi ka hiɗen wakkili enen kadi ɗo hiɗen habbi ko saati kon no saati par ce que ala tultude kadi mais rekkilata ko yeeso men yarata par ce que si min rekkilli ɓenna men wuli ara ɓe ɓi ko faala donc rekkilli ko lala komi toroto jama lakkina fof kono mo ɓeyimo daro tanto ko wotti so wi man fala ba awa womananango nafalamane lagine piri guine ji guine apiri amini nagan dangi feji leeri nagan dangi fan amagagu yennama doma mi bisugu fe kinaga amu fe sesera bagu asuguma nakki pourquoi awa nafalamane lagine piri naganda aminiki naganda irende dede aga mini aga lagine sufine mais rama famani rama famani assalamu alaikum aray mi yuri kam fo la landis ko jawntre parti jimo Allah tawara ko jawntre parti jimo ono wombe sivude fode a image etidiane la puissance donc yi ko fewliren non on jenti ke video kunjum ko do hide do donc yala halde kon to jodi mais à travers yewteji makko ni ari mi addanama mais kono mi mari ko mi yewta ko en fop meden ko en wakilo zente militaire on be ko wombe yawdini be hulini ni ko wombe yawdini kadi mi filitano zente militaire on ko wombe yawdini be ko wulbe ni be lanni no wulde deja ko yorere hundugo tum bay jifaji mabbe no heewi ibe wadde ko be fala ɓenna ɓe dirige zento expirino depuis le 31 décembre ko ɗum duwa ɗo retenude ko hoore mum si rewɓe men min watti inude en wakkilo sen rekkili ɓenna en huli ullere sen wuli hara e moƴƴa ara ɓe heeɓi ko ɓe faala kon on nani ko wi kon ka donc ɗum ɗole ko jiyo wi ɗum ɗo si jiyo yaltiri haaliri ni enen worɓe ɓe hiɗen jooɗiɗen suti comme no enen guerete ko worɓe ɓen yiyata no yalta innama pullo laamotako ko worbe be yaltata innama sellu lamotako ko worbe be yaltata innama ninuma hay e cianki do bende wo docteur Fodé Ousou-Fofana o be démissioni o be yalti FDC fiu ando wa yalde dum ando wa on budi dum ko mako anani dal be yalti be hale télé ka ko France 24 be jori be hale be sella gide mabbe no musire be France dabugol lekki andaroda inna benno yalti FDC duubi joli be bawo FDC ben be noddano awa mi yewta do be noddano afam maybe tan alpha ko be nodduno be ben yo yew be jonnabe poste ben yo kanko ya wata o ni anka na pullo ta yahu ton o ni FDC go na fi pullo ton FDC ko fi Guinée fop ka peut-être dini hore mabbe be teddini famille mabbe on be ya hali be jabali yade be respecti na fi FDC ala ko pouvoir jama hawdirta wadugol piiji gon ton arduɓe ɓen fi FDC mbuuɗi ɓenno toon minuma arduɓe ɓen fi FDC fi walitagol parti o ɓenno toon sikkuɓe ɓen ko argol tum kokas FDC ha ɓen iɓe duwa yaltugol feɓɓe kenen parti o ko waɗi sellu laamoto inchallah sellu laamoto FDC président Cellou Dalein o wona e lamɗo kadi foppu muɗum kadi yiya ko kanko attoto wonde pullo attiɗo laamade lagine ɗum mi yewti on gol kongol hande juuɓe men ɓe no yaltude inna e wakkilo worɓe men ɓe no yaltude inna pullo lamtako ɓe juuɓe no mari détermination ɓuri ɓe worɓe ɓoy hande juuɓe ɓe mari hande force e courage ɓuri ay renta Kadija Jio Florida on non kadi yawat ɗum suppitude e balle ɗo kay yimo kan kadi wala hawlde ko mais mo yewtude mo dénoncude gonkan ti goɗɗo no yewtude gonga golle moƴƴe innemo ko golle moƴƴe mais so goɗɗo no yewtude golle bonde innemo ko golle bonɗe o no yewtude est ce qu'on fami oɗo ko jioni on nani yewtereji makko ɗin en rekkilatade min do mi rekkilata combat parce que ko gonga moni mi hula sa sukila yawre gonga an kam ara andi sokaɗo sawri a bonna ara a hersira kaso ma o mais sawriɗa bonni inneɗa hersiri kaso ma o est ce qu'on fami joɗotoɓe haala e plateau ji waɗa ko ɓe faala minen namen ɓe de minen ko fop muɗum koye Guinée fop hetto wona nokku goto min hebbita jifaji amen min waɗa komin faalara ko buuɗi laggene fof mi woni soodide pinka mais soodide wan minna ɓe protège men minen ɗum waɗa juutata ɓe laamata ko ɗo minne ko Firawna laamaki Firawna moɓidiro tagore nden fop Misra o huuɗi o inno ko kanko woni bawɗo bonki mo sikki iwata e laamu
sikki fenade ɓe no waɗa de simandu 2040 ɓe hay 2025 ɗo heɗoɗen ɓe hay 2020 hay 3 mois après hay ƴettata 3 mois déjà manifestation organisé de hay le 26 ɗo 26 dimanche le 26 Bruxelles donc Luxembourg jama on andi parti on déjà na yewtugol koko woyi ɗon jama o yo immo wassalamu.